no so gujjo wiyama holyo dogi wona gujjo darde jam cierno Sadibou Sow dogani sabu golle mum ko labde cier wadde mbiye hayyo jam arido yettimo do addi jam ko cierno men cierno Sadibou Sow cierno Sadibou Sow ari wallude men ngam safrude nyabuji men bandirabe kono kadi o ari ngam wallude men e beyditare ngam gonka men waawa fewde so tawi kulistakal koko laabi cier tawata to cierno Sadibou Sow do bandirabe njettode cierno Sadibou Sow Oma Safra, Rafiji Badino, Hemorrhoid, Ndiyam City, Jabet, Tension, Koyde Musoje Ha e Ngatoje, Kono Kadi Bandi Rabe, Sotewi Ko Gorko Natudo Wadi Do Leso, Bas Do Ngoragu, Son Kuchundiri, Ma Gondido Ma Wi, Alhamdulillahi Rabbil Alemina, Bandi Rabe, Saidi Uditare, Yetto Cierno Sadibou Sow, Kono Kadi, Jiddu Ngondigo Mumfewa, Hakunde Debo e Gorko, Walla An Gollo Wo, E Patroma, Bandi Rabe, sa yetti ma cierno Sadibou Sow dum fof ma Allah wadi hen suturu bandiraabe kono kadi so tawi jidda ko kayitaaji wala yidde tannade bandiraabe yetto cierno Sadibou Sow kanko tigi omo yawri dum bandiraabe kono kadi cierno Sadibou en jogi feggel de ganduda so tawi awli dum en yawri tigi en nodde dañal bandiraabe haadan don de cierno Sadibou Sow ma rokke talkuru di ganduda kala to gonda so tawi ko kawgel Allah fayoto dow bandiraabe yetto de cierno Sadibou Sow cierno Sadibou Sow kanyum tigi woni la solution bandirabe adresse makko ko Dakar Mbour Touba Djolof kono kadi noddumo 77 801 27 05 77 801 27 05 cierno Sadibou Sow tan ñew gasi sugandima sokla ko nedima sugandima namda ko nedima nde way kono haire kono be kaaje wona beddi yidde do amen do kam be mbiya bani Allahu Akbar ah kam ah
Allah akbar ko tinta on tinami de on tinami de woni ko dilut on tinami len dilan fe ko tinno ko ci ande hayr jon sen nandiri cerna lu wadi won ko hen de sen famondiri da won ko seggere Allah sa hadin Allah on ki bremi on ki bremi macci sal de yi la mad de har di koy farba farma ngom da ngandi farma ngom dennanam woni woni farma ngom mako de be ngari fa babam ko ndedo hayra ko tuma kebe seydi kebe wallahi wana mirima kebe ayde ko ndemo jeem saaji mi makki ndeme jidi ni hebti ngom mako nano yow kam tan je tegal ni jida habile ko nde wonno tawu makki kala dawal do mo joftata makki o do o so habbi hun ni do foni jidi yim fonjidi fa bi mam kala lamir kala ngada kam kala ndeme hebti ko no won tan ko ngayon hen babam wi non so me tottu net ko wotto yini wallahi si ndo wonan dum tan tottu dum so mo jara ya halta ngam nyawdu gal kam so moddi yene wallahi non tawi satan tan wodo na moddo de e minni mi heba hen e ndela ko makki en kebi ko e wobbe wat e minni min keba dum wallahi o ko gottan libi dum taw gottan woni makki woni makki sal an won tudi ba yes de gallo way wad ndan ngam ko ko malan Allah tan way dum wad joni babam wino kala metto ni sam tem de ujre dum de kam ni kamani dum sam suka kam dum ner kam be sofri dum non sam hande adun on sat andi gerde ni jidi kono non kono non kam ni kamani mo tem dum ni pandi tem de ujre non kam hande kam ni kamani kono non kam de yidi ha kamani Samati galleman ko haa day goor ko kala sal de ma hor jaw ya rabbi ka kal ko mala an gatta do haa cien fadam de fadam de cien fadam fadam cien mbir sohli fadam cien fadam cien fadam fadam cien fadam fadam ray sago walle bismillah cien dal jaw da sugane dima biya ko ne dima aha sugane dima ida ko ne dima nan sone di danya haydara wasata nan woni pasado ko bi do mone hata nan jomne di ko jida do ko sinado nan ne do wayi kono ngeso so le wata nan ren jino mo so ko mar da ka de betta ko ko mala ko moj ko dañi ko de tin ko min dañi do ala min day may dar an day an ren cerru dal wayu wala isalla do inshallah Deshan adno hajun mujibe nan gota wala yimbe Allah waliya ta Allah na tan wala ko moj hmm matta ko moj ndaya hen bonan cerno man jafdun di cer mi yihi maddi alhadu man jafdun fi maddi alhadu jafdun non islin ko wala ka baal dane ay gota ala wayru ki yawta ala hada hay gota na Allah hay gota wala werti mi cer ar tan yen gal no ko fel ma yen gal bo fel ay hayr le nan werti ngol Shiramare saramare jahumare jahum kal beer girwa ak wasna kuna bu way ko noy ko dum ñam jom sala salam tusi allah tusi nabi allah tusi nelam tusi baam tusi ciaram ciaram tusi ciaram ciaram dok num jawde hokki kan dalalam sallu kan tukati binda ci wakki man haddi ci wakki SK tam heru mi non ya ko foti 1 km ko to yetti ta gram to mi yetti tam to mi yetti to tam wala yaw na jibi telephone tam yawa telephone timmi jaha timmi ni ta joy timmi min dal ni ta joy ya bismillah hatim la kat tam ta ma taw do way tagal tam wasi yetti ta ko to yetti to ko to halda e gor yaw telephone ma fegir resum habbi kala ko jidmi mi hebat zahiran ma bacin eh yetti do de garam sir pa
fan hay so fudan ngara atum sokna ka nan nimbe hanki hay so pali gonno chunga nan hande no dito o je kerin morenda ka nan hande suka baila ma de na ka nan andu hore ma Etima etima nan ina pole in bedaj lady ndim daka nan bido ina horsa kawe sago mum wopaka nan mo bidaye sago mum on bido horsinaka nan andu horema